الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نعم إن habdino ha en jokkindirano darsere sappo e go'ore be darsere sappo e ɗiɗaɓre amma ɗum heɓaki kadi to ngam majum en fuɗɗino jangingo ha darsere sappo e ɗiɗaɓre on ɗum ta'i to ɗo man kadi en ɗo tokkitina ha darsere sappo e ɗiɗaɓre. Darsere man bo en ɗum gewta on wato ɓurna fu darsere man ko nde famtinta en haala ko ɓe mbiyata damir, yani damir wato bana en mbiya lameri to ɓe français bo en wiya ɗum pronom ji kañum on wato hande en jangata. Ayi damirji bo ɗo senditi geɓe jurwodi damirji ɓe mbiyata munfasil muttasil ɗo ka pat inchallah ha yeeso en tammi jangugo ɗum ɓe tafsil. to den haɗe ɗo gewta man ɗo hakkunde himɓe ɗiɗo Su'ad be Albintu, wani kamɓe man on wato hande gewtata. aran man o wiyata assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh, kanko bo noti wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. kayfa haluki ya bintu, kayfa haluki ya bintu, ana bi khairin walhamdulillah. ay kayfa haluki ya bintu wato to a ƴaman goɗɗo yaake maako no o wa'i to ɗo man ɗo foti a wolwira be majum. kayfa haluki ya bintu, ana bi khairin walhamdulillah, kanko bo jaabe ana bi khairin masalan ƴami goɗɗo bana wiya be français comment vas-tu masalan ɗo tawi kayfa halukal ana bi khairin walhamdulillah, ɗo bo banni a jaabirta a wiya ana bi khairin walhamdulillah, min ɗo mi jamo mallima yaaki am ɗo wooɗi. min aina anta wato daga to ya iwi, daga to ya iwi. min ɗo ɗum harfere en mbino ɗum harfu jarrin, nden bo min man ɗo ɗum ibtidaiya wato fuɗɗugo on, wato min aina anta. nayi to yi aina anta wato hatto a woni, to yi min aina anta bo daga toy ande a wari masalan. ana min riyad, min ɗo daga riyad mi wari, daga riyad. riyad bo en andi ɗum asima mamlakatul arabiyatu saudiya. masmuka, masmuki noy inde ma, ay to ɗo ƴama masmuki noy inde ma, to ɗum gorko bo a wiyan masmuka noy inde ma. ismi amina, inde am ɗo amina, ismi amina. amma ko a gorko to a wiyan inde ma banni man a wiyata ismi muhammad masala. aina abuki, toy babirawo ma, aina abuki. abi huna في المدينة المنورة هو متوجه في المدرسة الثانوية. ويتا بابا هدون هادو أبي هنا هدون هادو من دويتا في المدينة المنورة وهو موجه كدي في المدرسة الثانوية. كان كماندو موجه لو بانا قدون مو دون هو ها conseil d'orientation مثلا babal wato hande himɓe oni yewtata be ɓikkoyji ɗin e causeriji éducatif ko nandi be majum, yewta be ɓikkoy holla ɓe laabiji no ɓe gonirta ha jangirle maɓɓe, no ɓe huwirta, no ɓe rewsisirta wato hande ha yaake maɓɓe. to wiyata huwa muwajjihun fil madrasa athanawiya. wa aina ummuki, hiya aidan huna, toy dadirawo ma kanko fu ɗon ha ɗo. hiya tabibatun fi mustashfa alwilada, wato hande o médecin jo ha hôpital wato nga maternité, to wilada ɗo babal maternité babal dañigol ɓe wiyata al mustashfa alwilada. wa man hadhihi alfatatu allati ma'aki ahiya ukhtuki. wa man hadhihi alfatatu, e moyjo wato hande ɓiɗɗo debbo oɗo derkejo oɗo ɗo mo wondi be maɗo ɗum moyjo kanko bo. ahiya ukhtuki, o ɗo ƴami ƴamol ɗiɗaɓol bo, kanko man ɗo o derɗana, yani ahiya ukhtuki o derɗana. la hiya bintu ammi, kanko man ɗo o ɓi bappaño mon, o ɓi bappaño o wi la. masmuha, nayi haɗɗo bo masmuha no inde maako, nane ka nayi masmuki, to ɗo masmuki no inde ma mo a yewtiditta. ismi to a wiyan an mo wolwata bo, to a wiyan inde aya ismi, to haɗɗo bo ismuha masmuha no inde maako, kanko maako no inde maako. to ɗum gorko a wiyan no masmuhu, amma nde ɗum debbo masmuha. to o wiyata ismuha fatima, ismuha fatima.
ahiya zamilatuki ahiya zamilatuki kanko mando o sobajo mana kalima zamil en jalino ɗum imma mo a jangiditta ha jangirde woore mallima on mon ɗo kuuda nokkure woore. La ana fi lmadrasati almutawassita min man ɗo miɗon ha madrasa mutawassita wa hiya fi lmadrasa athanawiya kanko bo ɗon ha madrasa wato hande thanawiya. Mutawassita ma bana en mbiya premier cycle, thanawiya bo bana ɗon second cycle, to yake feere bo college man ɗo ɓe wiyan ɗum thanawiya man ko nandi be majum. ومن هذا الطفل الذي معك ومن هذا الطفل الذي معك بنجل جلير وندي بما طفل واتو بنجل بامري هو ابن أخي كان كوماندو بي دردم هو ابن أخي وبي دردم ما اسمه نو عندما كان كوبوي اسمه سعد يعني عندما كو سعد أمك في البيت الآن دادرا ما دون حساري جتنا أمك في البيت الآن لا ذهبت إلى المستشفى كاي واتو دلها أوبيتال المستشفى دون l'hôpital bako en yalino almustawsaf bo ɗum clinique ni kadi. haɗo waddi tamrinji o wiyata iqra waktu a winda a janga nden a winda. to haɗo ɗo waɗugo production d'écrit man ɗo wallititte windugo man ɗo nafete ko a wawi fu alors a winda banni ɗo ngam kalimaji aɗo janga jangitaɗi aɗo winda ɗo kala mon ɓeddata wato hande tabitirgo a hoore ma. kayfa haluka ya abi ay kayfa haluka ya abi rayino o jabanno kan o wiyan ana bi khairin walhamdulillah. wa kayfa haluki ya ummi wa kayfa haluki ɗo kani lecture tan o wino en waɗa en ɗo waɗa ɓawo bo lecture ɓe windugo a jangaloro a winda. ay nabnuki ya zainab ay nabnuki a wetta wiya ay nabnuka ngam ɗum zainab on. ay nabnuki ya zainab ذهب إلى المسجد. أين بنتك أين بنتك يا آمنة ذهبت إلى المدرسة. أين بنتك يا آمنة ذهبت إلى المدرسة. تو بينجل ما واتو هند بينجل ماكو دول يعني ذهبت إلى المدرسة ودلي جنجل. لمن هذه الساعة الجميلة واتو مونتريل بونجل لو جيموي لمن هذه الساعة الجميلة. أهي لك يا فاطمة دم جيمان فاطمة. أهي لك يا فاطمة نعم هي لي واتو دم جيام ويتأوه دم جيام هي لي. أهذا قلمك يا محمد لا هذا قلمك أنت ويتدو دم فندير قول معنا يا محمد ويتلا هذا قلمك ناي قلمك أنت عندهم فندير قول معون أن jema qalamuka anta to wino qalamuka hadha qalamuka non bo heyan to wi anta do bo ato dum ta'kid sembidingo hala on. den o weta tilka sayyaratu aljamilatu hiya tilka sayyaratu aljamilatu allati kharajat al'ana min almadrasa lilmudir. tilka sayyara mota ngado aljamila bonga allati kharajat al'ana nga wurti jotta minal madrasa ha jangirde ɗo lil mudir kay man ɗo je mudir wato to en mbi mudir bo wato goɗɗo on directeur wato hande jagorɗo ha nokkure. tilka sayyara nayi a wiyata dhalika sayyara wiya tilka ngam sayyara ɗum muannas be tilka on hudata. tilka bo ɗum sappugo inde je sappugo je dayilo bako en calino ko ɗuɗi. allati kharajat al'ana nayi al'ana ɗo boygo jotta mo wurti jotta min al madrasa min go bo nayi ɗum ibtidaiya daga wato daga jangirde. a anta muhandisun ya akhi an ɗo a ingénieur jona derɗam eta la ana tabibun la min man ɗo mi docteur jo wato médecin. a anti tabibatun ya ukhti an ɗo a médecin jona ya ukhti derɗam debbo la ana mudarrisatun ɗum janginowo. to haɗo bo o wiyata iqra jangu kulla jumlatin kala jumla min aljumali l atiya ibgo e jumlaji je warata ɗo thumma qra'aha nden a janga ɗum fahin ukhra feere fahin
ba'da taghyiril munada asanja bo munada wato munada do wato hande inde nde a ƴonata wato tawi ya na yiɗo harfun nida muhammad bo ɓe ɗum munada wato tawi ya ma ɗum harfun nida ɗum har fere nda hutindiri ha ƴonugo ya to muhammad bo ɗum munada to munada man ɗo a sanja o wi a sanja munada to a sanji munada ɗo a mo'itina dede ko mo'itinte kama huwa muwaddahun fil misal bana no o laɓɓinanima ha misalu ɗo o aina qalamuka ya abi nayi aina qalamuka ya abi atoy bindirgol ma aina qalamuka atoy bindirgol ma ya abi ya baba am to haɗɗo ɗo nayi aina qalamuka ya abi nde abi on woni a fen a wiyan aina qalamuka to amma laru kadi nde munada sanji haɗɗo munada man nayi kayen woni ya nden harfu nida woni ya munada bo woni ummi to nde munada sanji kayen woni ummi nde sanji na hatto kana abino to nde sanji ka jotta kam dole sai en sanja kalima man ɗo bo aina qalamuki ya ummi a wiyata aina qalamuki ya ummi a sanja banni to o wiyata a indaka qalamun ya muhammad a indaka qalamun ya muhammad to ayi munada haɗo ɗum mojo muhammad harfu nida bo ya to amma ha to ha babal waɗi o acci babal ɗo babal farag babal cokal ɗo wato hande ɗum harfu nida ya munada bo amina ni kalle ɗum munada amina kam na ya sanjan a wiya a indaki qalamun ya amina a indaki qalamun ya amina aɗon mari bindirgol na to aina baituka ya ustadhi to na ya ustadhi kay mon woni munada man ɗo nde ɗum muzakkar to na ya wi aina baituka amma to ɗum muannas a wiyanno aina baituki to na laari munada ha ɗiɗaɓre ɗo no wi ya ustadhati ani ya janginowo am ustadhati nayi ɗum debbo to haɗɗo ɗo ta wi a wiya aina baituki ya ustadhati aina baituki a hadha daftaru laki ya ali a hadha daftaru laki ya ali ɗo wato hande a hadha daftaru laki laka ya ali a hadha daftaru laka ya ali to ɗo ta waɗi jabugo a wiya a hadha daftaru laki ya fatima ya fatima wiyata min aina anta ya akhi to ya ukhti a wiya min aina anti ya ukhti bana ando daga toy aina abuka ya khalid to ɗum khadija bo aina abuki atoy baba ma aina abuki ya khadija a anta maridun ya khali aɗo bo to ɗum ɗo bo aina a anti maridatun ya khalati khali en bi kawu en salino kalima man khalati bo ya pendo to aina a anta maridun ya khali na banni abi nde ɗum ya khalati nde ɗum muannas abiya a anti nden a wiya maridatun kalima marida man ɗo bo sa hokka ɗum tasakeri ngam heɓa hosa wato hande bana to ɗum muannas a anti maridatun ya khalati aina baituka ya ammi nayi ammi bappa am to tayi ammati bo ba wigo goggo am aina baituki ya ammati yani aina baituki ya ammati alaka akhun ya hamid yani alaka akhun ya hamid ay suad bo inde debbo on suad ni kam a wiya alaki akhun ya suad alaki akhun ya suad madha indaka ya akhi to de ɗum ukhti a wiya madha indaki ya ukhti madha indaki ya ukhti wato ɗume a mari madha indaki ɗume a mari masalan bana a waɗi restaurant a wiya madha indakum ɗume on mari ha restaurant mon masalan to assalamu alayka ya abi to ɗum ummu bo assalamu alayki ya ummu annith alfa'ila fi kulli min aljumal alatiya ɗo bo o wi annith a wartira fa'il ɗo o muannas wonayi o féminin fa'il bo ɗum sujet
ani jumla man ɗo mari fa'il ji muɗum. Fa'il bo ɗum inde on, inde man ɗo tokka ɓawo fiili, fiili bo en jangini ɗum verbe ɗo tokka ɓawo fiili. Masalan ba tawi dhahaba muhammadun, dhahaba ɗo ɗum fi'ilu, muhammadun bo ɗum fa'il, yani tawi dhahaba ma ɗum verbe, fa'il muhammad bo ɗum sujet, wato kanko on huwi kugal. To ni kam o wiyata a wartira fa'il je sujet ɗo a wartira ɗum muannas, a wartira ɗum muannas, mana a hola ɗum o féminin, nden a mo'itina kadi ko marata haaje. Masalan bana jotta waddinima misal, o wiya kharaja muhammadun min al bayti, muhammad wurti daga saare. nayi muhammad ɗo a waylita ɗum a wartira ɗum muannas, bana haɗɗo nde o wayliti o wartiri amina. Kharajat, nayi kharajat amina min al bayti, ngam a wiyata kharajat muhammad, a wiyata kharaja non bo amina, si a wiya kharajat wato te amma a howa ɗum wona ɗo sakita ɗo takkidiri be ragare fiilu man, wona ha ragare fiil kawi man ɗo holla wato hande fa'ili man ɗo ɗum muannas, wato sujet man wona féminin. Dhahaba al mudarrisu ila al fasli, wato jangino dilli a class. To ta wari a waylitan fa'il bo a wiya dhahabat al mudarrisatu ila al fasli. Dhahaba abi ila al mustashfa, a wiya dhahabat ummi ila al mustashfa. Jalasa at-talibu fil fasli, jalasa at-talibatu fil fasli. Kharaja akhi min al bayti, kharajat ukhti min al bayti. Ta'ammal o yata taskitu ma yali ko warata ɗo. Jalasat at-talibatu, jalasatit talibatu, nayi timan ɗo o liede sukun amma hokki ɗum masde less. To nane ma ɓe ɗo waɗa banɗo ngam ɓe ɗo yona ɗum liaison, kamɓe yonta be arabia sila, wato hande a takkindira harfere ragarere man ɗo be alifiol je warata ɗo. To a preta hunde ɗo teman ɗo, teman tejorre man je mari honde ɗo, a preta mo masde less ngam heɓano o lafzira alifi be lam je warata ɗo, ngam welay ha lunga arabia a wiya khara, a wiya jalasat at-taliba, a wadda at-taliba, a wiya jalasati taliba, kaymon ɓuri woɗugo. To ni kam ha qa'ida bo en ɗo andi a qa'ida lunga arabia, honde ɗiɗi takkindirta, to ɗo honde ƴonidirta. Masalan bana tawi jalasat at-taliba, nayi yahay ni ka wiya jalasati taliba, kaymon ɓuri. Iqra il jumal il atiya, manil fata alladhi bo qira'a tan o yi a janga qira'a wada wato lecture a janga. Manil fata alladhi kharaja min baytika al'ana, manil fata alladhi kharaja min baytika al'ana, yani derkejo to wurti ha sare ma jotta ɗo. Huwa ibnu ammi, wato ɗum ɓi bappaño. Manil fatatu allati, nayi fata alladhi ɗo bo fatatu allati kharajat min baytika al'ana ya muhammad, waɗo bo hiya bintu khalati, kanko man ɗo ɗum ɓi ya pendo am. nayi alladhi be allati ɗo no iɗi famnugo. Manil fata alladhi, moyjo on derkejo je, kalima alladhi ɗo bayugo je, wato je wurti min baytika al'an. To lamba tati o wiyata limanil miftahu, limanil miftahu alladhi ala al maktabi, wato moy mari la clé je woni ha do maktab ɗo. Huwa lil mudarrisi, ɗum man ɗo je janginowo. Liman sa'atu allati ala sarir, moyon mari mumtudel je woni ha do leso ɗo. Hiya li zawji ukhti, to ngam ɗo man ɗo hiya li zawji ukhti, ɗo man ɗo je gorko derɗirawo am debbo. Akmilil jumal al'atiya bi wad'i ismi mawsulin munasibin alladhi aw allati, takam a janga jumlaji man a wata ismu mawsul je yadata. To alladhi, allati, alladhina ɗo kañumon ɓe yonata ismu mawsul, gotel man ɓe wiya ismu mawsul, jammu man ɓe wiya asma'ul mawsul, wato inde je sonugo. Ni kam haɗɗo to a wi alkitabu kam ko yadata kana alladhi, ngam alkitabu muzakkar, alladhi bo nayi ɗo yada, a wiyata alkitabu allati, ngam allati ɗo seto ɗum muannas, seto ɗum féminin muannas. Alkitabu alladhi ala almaktabi lil mudarris. Alqalamu, alkitabu alladhi ala almaktabi lil mudarris, wato deftere je woni a dow maktab, dow table ɗum je janginowo.
alqalamu alladhi fi haqibati maksurun wato bindirgol je woni ha nder sak am ɗo yewi. As-sayyaratu allati na yi haddo kande as-sayyaratu nen a wiyan allati as-sayyaratu allati kharajat min al-mustashfa al-ana lit-tabib al-jadid wato mota nga wurti ha hospital jotta ɗo ɗum je médecin jo keso lit-tabib al-jadid. Al-kalbu alladhi fi al-jami'ati fi al-hadiqati maridun wato al-kalbu alladhi bosaru je woni ha fil hadiqa je woni hange sahattoɗo maridum nga nyawnga. Alfata alladhi nayi alfata ɗo mudhakkar alfata alladhi kharaja min almasjid al'ana ibnu almu'adhdhin wato derkejo mo wurti jurude jotta ɗo ɗum ɓi setinowo. Tilka albattatu allati tahta ash-shajarati li binti al-fallahi. Tilka albatta wato batta ɗo ɗum kanarun ɓeyata batta amma je unsa kadi je debbo man ɓeyata albatta. To o wiyata tilkal battatu nda ɗo wato hande ɗum kanar je woni ha hunde ɗo je woni ha les leggal to ɗo je ɓingel wato hande remowo bintil falla ɓiɗɗo debbo on ɓi remowo. Albaitul jadidu alladhi fi dhalika ash-shari'i lil waziri wato sare hesre je woni ha lawol ngola ɗo wato kay lawol ngol toɗo wato je ministre wazir na nandi wazir ɗum ministre. Ad-darsu alladhi ba'da hadha ad-darsi sahlun jiddan darsere je woni ɓawo darsere woni ɓawo darsere ndeɗo ɗo wato ɗum koyɗum masin. Manil fatatu allati jalasat amamal mudarrisati moyon ɓiɗɗo debbo je jooɗi ha yeeso ɗo titidiri be mudarrisa wato janginowo debbo. Hiya talibatun min Malaysia wato o jangowo étudiant daga Malaysia bo talibatun min Malaysia. Atilka alhaqibatu allati tahta almaktabi laka ya Khalid wato sakwa ngaya toɗo nga woni les ɗon ha les wato hande table ɗo jemana Khalid la hiya li sadiqi Muhammad kai ɗum je sobajo am Muhammad. Alkalimatu aljadida al'ammu akhul abi to ɓe mbi al'ammu ɗo ɓaygo akhul abi derɗirawo baba bappaño kanko ɓe wiyata al'ammu. Alkhalu bo akhul ummi kanko on wiyete derɗirawo dada kañumon akhul ummi ɗo. Alfallahu to mbi alfallahu bo remowo wata yaba cultivateur be français. Al'ammatu ukhtul abi al'ammatu wato al'ammatu ɗo bo goggo ukhtul abi wato derɗirawo baba manni debbo kanko wiyata goggo. Alkhalatu ukhtul ummi wato derɗirawo dadirawo kanko wiyata yapendu. Mustashfal wilada wato mustashfal wilada kanjum on woni babal daygo maternité. To haɗo en darata en ɗonni yaha yeso ni en tammi jottaka men yettireta deftere meɗen inchallah miɗo tammini derɗiraɓe ɗo tiiɗi ɓe jangugo ngam deftere man nde pat mare ɗo ɓe ɗon mari page 127 to ɗo man ɗo miɗon ni yela ɓe ɗo tiiɗi ha révision kam to boɗɗum man kam deydey koyen jangi ɗo wonan chaque jour a heɓi kala ñalɗe ɗiɗi pat a timmini a waɗa lecture tan an ka ɗo janga daga début page hara gare ha deydey ha en woni ɗo. Ngam majum kadi en tora derɗiraɓe tiiɗani ɓe ko moyejo fu wolwallunga arabiya wato hande koyɗum mere wato a waɗa ɗum banni man ɗo e bo a waɗa exercice ji feere ma a hosa ɗo a jilla a subta haalagal to a compose a hawta a winda ko nandi be majum. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala famnu. Assalamu